on calminama yeeyankoɓe Pindi TV Pindi Média en garti ɗo e yewta men nde ganduɗa ko yewta paamen pamminen noon hewno ɗo ɗum ko musidɗo men sehil men Abba Sarr mo ganduɗa oɗo sa joni kilo jultoye o artani noon mboɗo andi won ko woni e nder hen nde wonno hay joni debbo goto jultoyi gartagam mo weeɓani saka noon jomnoɓe ɗiɗo walla tato walla ɗiɗo tan mi ha ɗon taw ɗum waɗi Abbas en jiyanimo ɗo kono noon maynata lomtade mo hay sen mbawa eɗen gonde ɓimen Mouhamed Ndim arde yewtande bandiraɓe ko ɓuuri mantinade e nder yontere nde nder leydi ndi ha caggal leydi ndi en jetti Djiby Dieng wondude e Fat Ndiaye e wondiɓe mabɓe Ali Falen kamɓe foof yewta adide caggal julde so tawi mi jumani kañum mbiye tan oɗon jallo oɗon jaafo ɗum gacci hakke yallah waɗe yallaɓe yaafaɓe noon Baba Ndim mi salminma calmina bandiraɓe ko adide ɗen garta e guinol golle e yewtere men paamen pamminen. eyyi mi salmitimama Baba Abou en calmini dendagal yeɓeyankoɓe Pindi Média e kuuɓal ha ɓuuri tengtude kadi e tufde mabɓe nde ganduɗa ko ndeɓe gowi e kala saaha joɗɗen ɗo gam yewtidde bandiraɓe woni paamen pamminen en calminiɓe kamɓe kala e kuuɓal en mbaɗiɓe julmo wuuri en ñaguima Allah kadi nde Allah hokkata en tawtorede ɗiɗo duuɓi kewɗi tawi eɗen ɓeydi en ustaki e dendagal diineji men e banggueji men foof mi salmini noon Alhaji Abbas no mbiɗa ni a dillini galle makko noon mbiɗa ko rewɓe ɗiɗo taw joni noon ma waɗandi maɓe gone enquête aji beele o woni koye ƴewde 3e tataɓel walla ɗum ɗon kam ko ɗum caɗele ɗo kanko no yowat ɗon ɗum ɗon en calminimo no fewi en calminimo en mankata salminde kadi bandiraɓe ben ɓe ganduɗa vraiment ko accuɓe hakkille no fewi ha tengti kadi e bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko dowlaji dentuɗe Amérique ko musidɓe men ɓe ganduɗa ko wattuɓe no fewi hakkille mumen hakkillaji mumen e yewtere nde mboɗo yewtitono e mawno amen ye Abou Won eɓe mbiyamo Abou Diye won toon to Fonde Gande to musidɓe makko ɓe ganduɗa so jippima ene keppa ko jippoto beele kadi kucca e jewte men ɗe ene jeeɓa ɗum wadde en encouragé ɗum ne kadi ko yettudeɓe kamɓe foof e salmindeɓe juuradeɓe waddeɓe julmo wuuri yettudemo kanko ganduɗa ko mawni men tedduɗo mo ganduɗa ko Abou Diye won en calminimo en juurimomo en mbaɗimo julmo wuuri mawɗo a jarama noon mawɗo ma winana hande walla kanko woni koye julde ha joni o yano ko merde ka won kalimo fewnirno o wawi après o ƴetti teya e hoɗanimo o fayi jaam ñaajo wadde ay ɗo fono jippaɗo umnoɗen guilnano jamñaji min toon o ƴeewo yi sehila mo Mabouba Diagne kanko so naata laana tan ɗano taw ɗanoto oto e laana so naata tan ɗanoto ɗum noon Allah andi ɗo woni toya baba mbima toya baba mbima baba hande ma en kaale gueɗe mantiniɗe ko waɗi ni eɗen mbiya taw ñalawma alet gawo ko ñalawma Tidiane an mo ganduɗa ɓiyi ko mbiyeteɗo Elimane Samba ɓiyi ko gonno ɗo Canada na arti yidde waɗandemo golle te ko golle mantiniɗe en wawi ɗo en jewde makko en jaadi galle Baba Mal en ƴetti ɗum Baba Mal haali haalaji baɗɗi fayida kanko Elimane e cuddiɗo makko e yaadi makko pop ñande nogas jeetan nde to place de souvenir africain so ɗon ɗum jogoy wadde so Allah lamɗo jaaɓi deftere ko winde ba makko to banggue film sedantagal ko yimɓe cette mum halifaɓe diine halifaɓe aada dawgol yankoɓe heƴata ɗone Tidiane an kejjata e yewtere wootere walla ñalawma goto kono fuɗɗima yo Allah hokkuma yettinde amin eɗen ñaago noon sukaɓe heddiɓe ɓe heccuɓe moy ɓe hecci kamɓe fof ɓe ɓeydo jaggodirde ɓe ballodira ɓe gollodira beel gueɗe ɓuuri yuɓɓude saabu haɗano ɗo koko jokkat so Allah jaaɓi non kanko Elimane en jettimo no fewi en janimamamo on jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi mawɗo ha joni ɗo haaɗi
banda fof no ɗo hen peewal ina ɗo hen e keewal ko wona ɗum ko ma en ga e to banggue toɓɓe meɗen ko adi fof ma en kaal hono ko wiyete ko ñamade suuɗade ñamade suuɗade baba Sénégal heewi coow ko wiyete ko nder kasse guila ko FMI ko ha caggal mum yaadu PM caggal leydi ko jani nde yaltiɗo ko ɓooyani wonde Sénégal ñamlima te waɗi jukkunde walla ko nandi hen ko ñamade suuɗade kono jaagoɗo kaltanaɗo ko fate faggudu Cheikh Diba yalti haali wi hunde ne wi soyi iraka moggaka suuɗaka wonko haali hen ma ko kaala hen ko na ɗum ko hande yardete ata e nder Afrique ko candidature président Macky Sall toon to oni candidature mo ganduɗa enen gandi ne hewno coono feewi goo leydi men Sénégal fonno ardade ɗo gueɗe ɗe yettina waɗani ko leydi bunde e mawɗo muɗum yettini caggal mum wiya Afrique yadani hen kono so tawi mi faami won kabuji kollita wonde Union africaine ko kañum hon fof rendi joni wi kanko waɗi candidat muɗum caggal nde wawi ini meɗi ƴettude Norvège ƴetti Suède en Birmanie en Autriche en Peru en ha yetti Portugal en caggal mum ko Ghana e leydi mbiyetedi Égypte banggue Afrique so Allah waɗi Macky Sall yawti wona leydi tati ɓe banggue Afrique kadi taw ko leydi kaaloɗe ngal France ko ɗum saabi Emmanuel Macron e woɓɓe waɓe noon nana ɓooni paɗe mumen gam yettin ɗum ɗo no feewi ha wawa jaalade gueɗal keddigal ngal ko caggal leydi fitina Amérique Iran Israël min tan funnague ɓadiɗo e ko nandi hen ha joni ene jokki namdal gandal ñamade suuɗade ko feññina hen ko Cheikh Diba haali hen ko hol famamoma hen eyyi mawɗo Abou en jii hanki o yalti kanko Cheikh Diba jagorɗo kalfinaɗo boñ leydi Sénégal o arti e oɗo 450 wonande temedde 4.5 million mo ganduɗa ɗum leydi Sénégal koko ñamli ɗum andini en ɗum ni ko finayel ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni Financial Times ko kamɓe kolliti en ndeke Sénégal nana ƴetti ɗum a katimini sinno wonano quand même publication mabɓe te eɗen gandi kamɓene ko ɓe standard mo ganduɗa ko gandaɗo hande aduna o wawde ƴewtade jencude to banggue wonande leyɗele ƴettoje walla ni banggue jencude ngaalu e ko way noon ko mabɓe kaali nde réaction ji ɗi ummi te eɗen ganduno kanko Cheikh Diba guilay hakkude JP Morgan kañum e ɓen ɓe ganduɗa ko kay woni leydi Sénégal par ce que eɗen gandi octobre 2024 ha e septembre 2025 o dendagal ko ɓe mbaɗno to banggue wonande ɓe mbaɗi levée de fonds omo heewi ɓe mbaɗa communiqué ɓe kalani yimɓe koɓe ƴetti ko ha e marché régional o to banggue UEMOA e ko way noon kala koɓe ƴettuno so Allah eɓe mbaɗatno communiqué hayso tawi ɗum ɗon ne kadi ene to banggue sa ƴeewi to banggue LFI wonande loi de finance initiale ɗum ɗon ne waɗa toon wonande toon to assemblée nationale ne hokkiɓe beele ɓe mbawa ƴettude banggue ñamade koppareje ko way noon kono kam oɗo 4.5 million to banggue dollar ene wona hedde 426 milliards e koppareje men CFA koɓe kalanno to banggue wonande dette caché moɓe mbiyato en ganda kam so tawi won dette caché wonno e laamu Macky Sall eɗen mbawi wiide oɗo kam min mbimi ko o woni dette caché sibu en tinano ɗum koma Financial Times o ko kañumen kolliti ɗum nde ɓe puɗɗi wadde ko des communiqué e ko way noon yiide wonande ɗum suuɗaki hanki o huccite e jandiyankoɓe ɓe et pourtant o meeɗano wadde ɗum par ce que kala nde ɓe mbaɗno levée de fonds ɓe mbaɗanno toon ko communiqué ɓe kaala hen kono hanki en jii o ari artude wadde laɓɓitinde holno gueɗe ɗe jaari e ko way noon teɗe hande sa ƴeewi on financement moɓe ƴetti ɓe ƴetti ɗum koye ɗin ɗi ganduɗa ko woni TRS uji ɗi wonande to banggue Schwab ko ɗin woni ɗiɓe ƴettiti ɗin eɗen gandi to banggue wonande leydi ndi ganduɗa quand même wonde e crise économique e ko way noon rentade ɗiɗon levée ji de fonds ko ana moƴƴi no fewi mboɗo sikki ni baɗo no Aissata Tall Sall eɗen mbawi hande dañi raison par ce que ñande assemblée nationale wonde dari yiide yoɓe ndeno
ɗin fonds ɗi ganduɗa ko vautour nde wonno ne addanaɓe ko wayno caɗele puisque sa ƴeewi financement ji ɗi ko surtout ko wayno TRS uji ɗi ko instrument ji ɗi ganduɗa ko dérivé de gré à gré ɗi ganduɗa sa ƴeewi to banggue to mum sa ƴeewi to banggue wonande ladial ngal ha ɗo ganduɗa ko heptoytoma hen ko janggo e jaam so tawi caɗele mbaɗi e nder wonande ɓen ɓe jokkodirɗa walla conflit ji mbaɗi e ko way noon haɗata an kam to banggue ladial to banggue ko way noon ɗum kam ka joɓo ɗumen te ko aade to ɗi ganduɗa ko baɗɗi élevé seeɗa ene jeeya hen kadi ko noɓe mbiyata ɗum to banggue wonande kamɓe TRS uji ɗi caɗele ni gonɗe hen ɗe wona kadi ngaaluji ɗi ganduɗa ko baɗɗi gartam sa ƴeewi ko wadde tan évité koɓe mbiyata ko à défaut de paiement e ko way noon jomum ñamloɗo hen yoɓaɗa hen sa ƴeewi ɗum ɗon ne ko caɗele kadi holko ɗum battinta to banggue wonande hakkude men e FMI caɗele ɗe ganduɗa ene jogori aroyde hen par ce que eɗen gonno quand même e lawol to banggue wonande jokkodirde FMI en jii hay voyage mabɓe ko ɓooyani wawde jodoyade e FMI haltidde mumen caggal saaha foof lebbi tati foof to banggue trimestre so tawi ɓe gari ɗo henna ɓe ƴeewa Sénégal ɗo yarata to banggue crise économique o e ko way noon beele ha joni golle mabɓe to banggue restriction ji ɗiɓi kalata ɗi beele Sénégal ne rewi e pele ɗeɓe namdi ɗum ɗe ko way noon foye wat noon mboɗo sikki koye ngol lawol ɓe gonno ɓe gari kadi ha e ɗo ene ɓe jani ɗo ɗum ɗon ne kadi ko mboɗo sikki ko caɗele par ce que FMI hoore mum haali wonande kañum ne musallo mo jogui e oɗo dette mo ganduɗa koɓe ƴetti ɗum tawi kañum tinani e fannu kadi no ɓe ñamlori ni wona noon yiɗiri FMI donc ɗum ɗon ne kadi eɗen gandi ne addoniya en caɗele janggo e jaam ko jogori addande en ko kadi ko caɗele par ce que eɗen gandi wadde ha joni waɗi tan prolongé hakkunde conflit hakkunde kamɓe laamu Sénégal e FMI te mboɗo sikki hannde en mbawa dañde quand même marché walla ɓe ganduɗa ko institution baɗo to banggue financiére bawɗo wadde financé ha ko ɓuuri FMI hande leyɗele baɗɗe crise ɗe so tawi a ƴeewi vraiment ko kañ aɗa wawi yiide ko FMI tan ne jeeya e leyɗele ɗe ganduɗa ko kañumen jolti ɗumen sa ƴeewi ko wayno Grèce en 2010 2011 nde ɓe daño crise e nder dans la zone en jii ko FMI yaltiniɓe sa ƴeewi ko wayno Côte d'Ivoire sa ƴeewi ko wayno Ukraine en 2022 ɓe mbaɗi levé mo ganduɗa ko ngaalu hewngu to banggue FMI sa ƴeewi ko wayno Portugal ɓooyani ɓenne kañum ne vraiment en jii FMI darinima Argentine ko ɓooyani ko en jii ko waɗi ko levé to banggue wonande FMI mboɗo sikkuno ene gonno e lawol kono malheureusement hande ɓe gari ha ɗo kadi ɓe mbappitima ni FMI woni dette mo ganduɗa eɗen mbawi wiide enen kam ko dette caché ɗum ɗon ñamade suuɗade ma addoy kadi caɗele batte ha joni hakkude men e FMI te eɗen gandi hande caɗele gonaɗe ɗe crise économique gonaɗo ɗo musallo mo ganduɗa hande goto fof ene tini soit ka joom entreprise an ka mawɗo mo ganduɗa ko aɗa ardi to banggue presse aide à la presse en eko way noon donc ɗum ɗo fof ko caɗele ɗe ganduɗa hande kadi ɓeydoto wadde impacté battintu kadi e leydi ndi ha ɓuura kadi hande caɗele ɗe yimɓe guurata ɗe mawɗe abo to banggue jokkudal hakkude leydi e leydi no wonde laamu e laamu jokkudal hakkude heeriɓe privé ji e laamu jokkudal privé e privé mais sifa ɗeɗo ñamale jiɗmi namnade beele ko ñamale batteɗe jukkunde walla ko ñamale ɗe ganduɗa hol sifa ɗo ɗe poti fawade gaga kam suuɗa koye jawti ɗon hol sifa ɗo ɗe poti fawade en jobdini holno fota wade beele so tawi noɗe jukkunde holko foti jukkunede eyyi jukkunde nde hayso tawi kam en gona to banggue yaaruɓe to banggue économie e ko way noon kono kam eɗen gandi sa ƴeewi FMI to banggue garantie mo tottatma o jiidani e ko wayno swap kam sa ƴeewi ko wayno banggue TRSN e ko way noon sa ƴeewi ko wayno fonds monétaire international sa ƴeewi ko wayno banque mondial en walla hay ni to banggue union européenne e ko way noon balle ɗe ɓe mbaɗata ɗe ɓe ɓuurani yidde waɗa parallèle hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ko kay goni TRSN soit ɓen e ko way noon an leydi ndi ƴettude hutora ɗum par ce que en général ko leyɗele gonɗe crise aɗa jogui aɗa huulinade des défauts de paiement
itta ɗo en tawi ka ñamliɗo aɗa ñamli ñamale kewɗe ñamande nde ɗo nana ara comme mois de mars o ɗo mo gonɗen eɗen gandi eɓe kulno défaut de paiement jomum ñamloɗo yoɓa ɗo kono ha joni a sertani e caɗele ɗe nde suwa taw yoɓede so tawi so fandima so tawi a yoɓani ɗum kadi eɗen gandi to banggue intérêt o to banggue taux o eko way noon ɗum ne ko caɗele ko ɗum woni ko jomumen dogata ko noon jaaha ñamlo joɓa aɗa andi ɗum ɗon ne kadi intérêt ji nan ɗon goɗɗum e goɗɗum nan ɗon ko ɗum addata jomum ƴettude e ɗin institution ji wawde e ñamlo ɗum to banggue tuuji baɗɗi élevé to banggue intérêt o eko way noon ko ɗum caɗele ɗum waɗata ko wayno fonds monétaire international banque mondial en ɓuurani yidde quand même laamuji men ne mbawa ne ƴetta toon ɗum woni ko FMI haali ko to banggue wonande communiqué mum waɗi o haali wonande kañumne musalla mo jogui vraiment e Sénégal ƴettoyde toon ɗum ne kadi ko probléme hayso tawi kanko Cheikh Diba holiti wonande Sénégal wona ngol tan menno ƴettude ɗum kono eɗen gandi kadi ngol ɗo lawol e ngol to lawol ne ɗeesi sertude seeɗa e wonande ko ɓen ɓe ganduɗa ko kayi goni fagguiyankoɓe ko kaali ko en ɗum ɗon ne kadi natɗen koye gaska gotka ko ganduɗa en ganda ɗum ɗo holɗo jogori haɗunoyde en hayso tawi kam en mbawa andude wonande holko woni ko nder ɓiile gonɗe ɗe e nder eko way noon mawɗo Abou beele wona FMI ko yiɗi lanjina tekkina banggue mum bonnidde wiiɗoto ñamlude kaari ñamade mum moƴƴani taw kañum yiɗi ñamlude tawna fayen ko heewi ko wona ɗum ko e leyɗele Afrique ɗiɗo ɗumunaji ina heewi koɓe ñamluta e koye mabɓe ha tengta koye no Côte d'Ivoire en ɓe mbiya pawdi ndi koye poti fawde ko ina ɓuura ustade holi ande ma e ɗum eyyi mboɗo sikki ko ɗum ɓuuri par ce que sa ƴeewi marché régional o ko wayno UEMOA o joni an ka chef d' entreprise walla ka opérateur économique aɗa jogui usine aji ma walla aɗa jogui ko gollata e leydi ko aɗa wawi ƴettude kalis ma mbaɗa toon hayso tawi mbaɗirta toon halis ma nek ne waɗi intérêt ji pawɗitoɗi hen so tawi a nanni a ñamliri wonko fawtantoma hen ɗum ɗo kam haaɗi koye nder koye UEMOA boɗo ɗin kadi sa ƴeewi ɓurata ni seɓorde to banggue yoga e won wadde levé de fonds yoga e institution ji goɗɗi mboɗo sikki toon ɓurno hay ɗum ne ni leyɗele kadi ɓurɗe jiɗɗe wawde wadde projeté to banggue taux de croissance e ko way noon jomumen kewani ƴettude yogay ɗin morsuji hayso tawi noon laamu Macky Sall c'est vrai que ɓe ƴettino hen heewani kono eɗen gandi ɓeɗo nde ɓe gaari e 2025 o ɓe ƴetti e marché régional o kene wona e laabi ɗiɗi hay toon ne ɓuuri sa ƴeewi ko wayno Côte d'Ivoire joni ɓuuri toon hewde par sa ƴeewi ni hande enen leydi Sénégal ko ƴettuɗen ko ɓuuri ko hewde sa ƴeewi ko entreprise uji ɗi ganduɗa ko ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naaɓe koye banque uji mumen ƴetteten wonande on marché régional koye ɓiɓɓe jeeyaɓe UEMOA ko an addata banque ma walla an addata ngaalu ma ndendinen ɗum wonata noon levé de fonds ɗi leyɗele men ƴettata ɗe e fewde e ɗum kam haaɗi koye men kono noon to banggue taux d' intérêt o kadi yarani noon ha ɓursi to kadi yimɓeɓe ne mbawa tan to banggue nandiral to banggue risque uji ɗi jarani ha no foti par rapport e ɗiɗo institution ji ko wayno SWAP en walla o yogay won institution ji financiére mawɗo Abou eɗen gandi 2024 2025 ko wayno JP Morgan ne dusanno leydi Sénégal wadde facilité beele ɓe mbawa wadde levé de fonds ɓe mbaɗino ɗum mboɗo sikki koye ɓe mbaɗino ɗum e octobre 2024 ha e 2025 e février 2025 oɗo ɓe jawtuɗo ɓe ƴettino kene abbo mboɗo sikki e somi jumani ko 300 millions to banggue dro ɓe ƴettino ɗum mboɗo sikki wadde continuer e ɗin laabi ɓuratno tawi ha joni pour parler hakkude mabɓe FMI ana jokki tawi wona yaade kadi wappitade to banggue less ƴettoyde won fof ɗi ganduɗa kadi ene adda caɗele no mbiyata ni tawi ko ñamlade yobde ko wayno salaire aji e ko wayi noon yoɓira ñamale ɗum kadi eɗen gandi ko ɗum caɗele a jarama bande paama UEMOA ko kawtal leyɗele walla bomuji kutotoɗe haalis CFA tawi koye Afrique ko kañum ñamluta e koye mumen Baba so ɗum yawti gartene ƴamgolle fulan président Macky Sall to woni ne hewno coow no feewi ha joni beele Sénégal
holli ko foti hollude ko walla hollani kulhuli gonnoɗi hen Sénégal hollani wawa yawtude kono elle oɗo saha joni gondi woni koye dañde wune ɗo mawɗo leydi mum jaaɓi oɗo kayit holliti winɗan nde elle kawtal leyɗel Afrique ene jaadi hen e goɗɗon miijo eɓe jaadi hen hay mbaɗo noon Mimi Touré yaltino heccanki aɗa andi won waaju goto ko miijiyanki no feewi keɗaɗo o yi Macky Sall kala bawɗo yo yaaru seese gueɗe mum to banggue yiide ni haɓade ɗum sirani nde wonno elle cikkata kanko ko Allah dari ko kañum gembi mo ene yiide wonande o ko min fawi ɗum ɗo ala ko gaño wawi hen elle kan haala aka ɗeesi gonɗude ko gonga kanko Macky Sall o haalino wonande yidde makko wonno ko so dañino sago makko honneur o wonno ko leydi Sénégal waɗa porté candidature makko en jii ɓatakeji ɗi o fonno wadde o waɗi fewde hoorejo leydi Sénégal kono ha joni jabtol ngol ala te eɗen gandi on saaha ɓe gonno koye phase wadde déposé candidature uji mabɓe ko way noon ko ɗon président Burundi kono noon ko président kadi en exercice ko fatuno e Union africaine ko kañum waɗi déposé ko gonga banno Mimi Touré yi ala ko Burundi waɗi porté candidature Macky Sall wadde eɗen mbawi wiide hande kadi laaɓi elle ko on haalno ko hande labti Union européenne fof kamɓe fof ɓe Union africaine kamɓe fof ɓe jaadi e yiide wonande kamɓe eɓe jaadi e candidature Macky Sall te ko ɓuuri ko hen ko kadi welde to banggue kabaruji ɗi kebten eɗen gandi on mo ganduɗa ko Virginie Gamba argentin o mo ganduɗa ko Maldives kañum wanno porté candidature mum en mbayide kañum waɗi retiré ɓe on waɗama retiré eɓe kalani haala goɗɗo mo ganduɗa ko Michel Bachelet on mo ganduɗa ko chilien o onne kañumne eɓene haala yiide wonande kañum hoore mum voilà yo jokku onne mboɗo sikki ko Brésil waɗi porté candidature mum wadde ɓeɗo fof ɓe ɗiɗo so jeehi ɓeydata tan ha joni ko damal faveur o hande eɗen mbawi yiide ko Macky Sall kañum e ɓen ɓe ganduɗa ko tato heddiɓe kadi yakare nde ne joga e kanko Macky Sall jokkodiral makko e ɓen ɓe ganduɗa hayso tawi toujours eɗen kala mbiyen ko en Afrique waɗani réservé ko yiyete ko droit de veto kono eɗen gandi leydi Macky Sall jokkodiral mum ko wayno France haali joni banno Emmanuel Macron kañum hande ne jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen daari beele wadde porté candidature Macky Sall ko ɓuural mum ni kañum e hoore mum par ce que ma won africain mo ganduɗa ko kay ko kaalo ɗemgal tubankore français mo ganduɗa ko ɗemgal français ɗum ɗonne kadi ko honneur mboɗo sikki leydi France ko ɗum saabi yimɓe fof eɗen gandi kadi influence mo ganduɗa hande Emmanuel Macron ene jogui ɗum e Union européenne o wadde eɗen gandi en kalin ɗo mbiɗen beele kanko Emmanuel Macron o wonoytani janggo directeur de campagne Macky Sall hayso tawi o wonani ni eɗen gandi mo won kam mo ganduɗa ko goto e dariɓe gam wallude Macky Sall ƴamde yimɓe ɓen ɓe ganduɗa ko joyo leyɗele ɗe ganduɗa hande ene mbaɗi réservé ko yiyete ko droit de veto ko wayno toon to ganduɗa ko wayno Russie ko wayno Chine ko wayno ɓen ɓe ganduɗa ko Royaume Uni ɓeɗo foof eɗen mbawi yiide kadi jokkodiral mumen e Macky Sall to banggue cehilagal hakkude mum e Xi Jinping hakkude mum e Vladimir Poutine to banggue kadi julɓe ɓe Moyen-Orient walla golfe leyɗele julɓe ɓe eɗen gandi sago mumen ko wallude Macky Sall kankone ma won conflit ji hande ɗi jiiɗen ɗe sa ƴeewi to banggue wonande réorganisation géopolitique mo jiiɗen o julɓe ɓe aussi ene poti dañde mo ganduɗa ko gananɗo ɗumen toon to ONU ene poti dañde toon konngol surtout hande conflit ji jeeyaɗi ɗi naam to banggue guerre commercial men gartu hen hakkude Iran e Israël e ko way noon mboɗo sikki ɗum ɗon ne kadi ko ɗum faveur ko ɗum ɓuural kamɓe julɓe ɓe ɓe daña mbaɗo no Macky Sall tawi ko kañum joɗantoɓe to banggue toon to wonde secrétaire général des Nations Unies hunde nde nana yaaha kono saaha foof kadi eɗen jiiya ko ganduɗa ɗum ɗo ene ɓuura hokkude en vraiment ko courage e ɗaminare wonande Macky Sall ha joni elle gembe o nana ɓeydo tidde ɗaminade kadi wonande ko yiiloto ko omo wawi ɗum hebde to banggue soutien ji ɗi o heɓata ɗi e jaale ɗe ganduɗa nana daɗɗiro wadde soutenir candidature makko mawɗo Abou a jarama haade men yettade to banggue Amérique no gasani ha joni ertude e banggue président Macky Sall
to bangi jangol mum fo laamu eɗen teddori yewtande e jetta bandiraɓe men beelel gawdanaɓe beelel gawude toon to leydi Mauritanie hebbiya e koyete ko hono yirlaɓe hakkude awde kañaɗe cangol ngol woni ɗo e jettiɓe e jaanimamaɓe en jetti Abou Dialalo Dia wondude Baro Dialalo Dia mo beelel gawde wondude Diallo Samba Mayram yamo ganduɗa ko Diallo Samba Siley wondude Diallo Amadou Aliou e Hamme Soumaré joom ngeloba yahamum Oumar Aissata Sow e yejjitaki omo ganduɗa ko ceerno Abou Diaba Sow Dia Alsane Nuhu e Dia Daoudou Nuhu en jettiɓe en jetti Woflo Atem naɓe Abou Toumé Ba en jettiɓe en jaanimamaɓe en jetti Fondu en jetti Ñaabina en jetti Haymedat en jetti Mbaye kamɓe fof en jettiɓe ha badde Cowe jettojo ɗo fuɗɗima ala ɗo haadi kamɓe fof en jettiɓe en jaanimamaɓe Baba garten ko ɗo e Sénégal heɓe no mbiya président Macky Sall nafoore Sénégal naaɓe ɗo politique ɓe ha tengte wonɓe laamu ngu ko yo haw o faya Amérique o wasa artude ga woɓɓe no mbiya ala so arti ga ala ko dañata ɓe mbiya so tawi o arti ma o dañ beele intérêt Sénégal hannde ko Macky Sall artude ƴamtale fo laamu walla intérêt Sénégal ko Macky Sall yaade o woni a kolade kuuɓal Nations Unies mboɗo sikki intérêt Sénégal kam ko so tawi intérêt Sénégal kam ko jalten toujours kam e oɗo probléme mo gonɗen par ce que yimɓe fof ene gandi Macky Sall e gouvernement mum ɗo gaccunoɗo Sénégal e hande Sénégal ɗo ari ɗo gonɗen ɗo hande eɗen gandi ene serti e laamu Macky Sall en jii quand même to banggue ɓamtare to banggue taux de croissance leydi Sénégal to banggue ɓamtare nde wonande crise économique o arano ha foti ni en jii to banggue taux de chômage o no ɓeydini waɗirde grimpé no ngabbiri ni gargol makko walla ni kala bawɗo wonde kam beele wawde ittude en o ɗeɗo caɗele ɗe gonɗen mboɗo sikki ɗum ɗon ko ɓamtare surtout banno Macky Sall yimɓe ne gandi hande ko neɗɗo mo ganduɗa ko joguiɗo confiance ko joguiɗo expérience eɗen gandi ɓeɗo hande wonɓe laamu caɗele ɗe joguiɗen ko yimɓe ɓe ganduɗa ko nouveau ji e ko ganduɗa to banggue laamu nde ɓe gari en jii confrontation ji ɗiɓi mbaɗi hakkude mabɓe wonande ancien régime o e ko way noon caɗele ɗe ɓe tawi ɗo kono probléme o kadi ko neɗɗo so tawi ko mbiyata ko a wawa ka kesoye hunde aɗa moƴƴi ƴeewa ɓen ɓe ganduɗa ko wonnoɓe toon mbawa saradema kolluma lawol ɓen ɓe ganduɗa ko waɗannoɓe servir yaɓe hayso tawi a nattinani ɗumen e nder ma kono quand même mbawa wadde ɗumen invité hande waɓe no Amadou Ba en nanɗo waɓe no Aissata Tall Sall en nanɗo mboɗo sikki ko yimɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe expérience to banggue politique hayso tawi natani eɗen mbiya beele hande sursaut national fotani wadde ɗeɗo caɗele ɗe gonɗen duuɓi ɗiɗi ɓe mbaɗi ɗum feete ko ɓooyani duuɓi ɗiɗi koɓe gaare laamu kono so tawi en ɓeeti en tawat ko caɗele ɗe ɓuuri hewde to banggue wonande koɓe gaari ha joni ɓesgu Sénégal naɓe ɓurani yiide quand même gartam pocciɗam to banggue gurdameji mumen e laamu mabɓe wadde beele yontani hande kamɓe ɓe mbawa wadde ko wiyete ko réconciliation yaafade leydi ɓiɓe leydi ndi mbawa yafodirde kanko Bassirou Diomaye Faye o waɗa composition to banggue wonande gouvernement d'union national ɓen ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi ƴeewa intérêt leydi ndi mbawa ƴewde intérêt koye mumen beele ƴewde ittude leydi Sénégal ɗo woni ɗo mbatta ɗumen e laabi ɗi ganduɗa ko ɓamtare beele ɓesguji ɗi mbawa kam ummade e caɗele ɗe gonɗen ɗe eɗen jogui hen jorto noon par ce que eɗen gandi kam e mois d' avril oɗo mo paaɗen eɓe paye livre gouvernement o en ganda jogorɗo yaade beele premier ministre ma heddo walla ala d' après caɗele ɗe hakkude mabɓe haare mabɓe e ko way noon eɗen gandi ɗum ene jeeya hande ko tardine leydi ndi hakkude mabɓe ɗiɗo so tawi Ousmane Sonko nanɗo yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko anduɓe to banggue politique ni no ɓe jarata wona ko ɓuuri e leydi ndi so tawi ko intérêt leydi ndi ko ɓuuri ko moƴƴude leydi ndi ko ɓe ceerta leydi ndi wawa ɓamtade ɗo wonno ɗo rutto toon min mboɗa yaadi hen tawi fetel huɓɓani caɗele mbaɗani e leydi ndi wadde Macky Sall so arti ko ɗum caɗele min mi haaldi e sehlam goto mbi Macky Sall so arti hande janggo FMI waɗat financé leydi Sénégal koyno banque mondial waɗat financé Sénégal kamɓe koɓe cohli ko leydi wandi justice leydi wandi ko yete ko to banggue stabilité mboɗo sikki ɗum ɗon nde nanɗo en
heddi noon ko ɗum intérêt maɓɓe kamɓe ni ɓe duusa Macky Sall poste secrétaire général des Nations Unies ɓe balla ɗum so tawi janngo e jam no Allah hora Allah wat so tawi heɓani so ari ɗo en ɗum ma tampinɓe to banggue politique e mboɗa hannde o saaha mo gonɗen so tawi goto fof ɓetata to banggue hoore mum so Macky Sall arti ɗo mboɗo sikki ne wawi musde mabɓe ne wawi ƴettude laamu ngu par ce que so tawi a ɓeeti a ƴeewi a tawat hannde e nder temedere ko ɓuri ko heewde walla mbiya feccere nde kam hannde ne wayno waɗi découragé e laamugol maɓɓe eɗen gandi kadi ɗo yimɓeɓe ɓirrito to banggue yiide wonande minen de ha joni min jogui yimɓe eɗen gandi won électorat mo ganduɗa ko dormante nan e leydi ndi ɓen ɓe ganduɗa ko finoɓe tan gotoya garta jooɗo galleji mumen a nannata ɗumen e débat ji politique a nannata ɗumen e ndirgu to banggue politique e ko way noon ɓen ɓuuri on mas ɓuuri hande jaalaɗo ɗo e leydi Sénégal wadde mboɗo sikki ko intérêt mabɓe kamɓe wallude Macky Sall faya poste secrétaire général des Nations Unies so ɗum ala so arti ɗo ne mboɗo sikki ne muusa e mabɓe te ƴettudgol mum leydi ndi kadi ko ɗum ɓamtare leydi ndi cikkum mawɗo abo namla haɗam yettade mi wudde tedduɗo ɗe ya Mouhamadou Bilal Thioubou subaka Afrique Mouhamadou Bilal Thioubou mo gurdamatnano haalede mayde dental mi yejitede fo e canton haalaji canton yalla yimoya fomo hanamo aljanna joni kalten ko opposition beele ene yiiɗi Macky arta walla ala ɓesgu Sénégal hole ko intérêt muɗum beele ko yo artu jam téléphone laamu walla ko yo laamoyo woni to banggue population kala mi haalani e to banggue min hooram ɗon est ce que min hooram mi lombata ɗon namdal namdal beele ɓesgu Sénégal ne andi ko woni intérêt mum wadde mi yiide noon ko sa ƴeewi ko ɓenni ko to banggue wonande histoire politique 2021 2022 23 24 ha 2025 ha ɓeeɗo no garde e laamu ngu ni beela yiyat ɓesgu Sénégal ene andi ko woni intérêt mum fo e waade noon yimɓe ne mbiya gargol ɓeeɗo peut être ko alternance générationnel wonko wonno ɗo ko injustice mo ganduɗa ɓesguji Sénégal na foof keeɓi hen muusallo jiiɗi wadde ɗum effacé ɗum kono hannde sa ruttima mbiyata ko beele choix mo mbannoɗen o wona erreur kono noon so tawi ha joni aɗa heeɗo won certaine haallaji won certaine feejuji ɓe ganduɗa ha joni nana ɓeydi nanggude won hen ko jagguɓe ha joni hay so tawi noon mbiɗen ne waɗi ko heewi ko saami ko rosti yaade ha mbaɗi conscient gandi ndeke ko ɗum erreur wonande naati e erreur aji yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko candidat ji yaadunoɓe ha mbaɗa lamine ko mbaɗono Amadou Ba ko joguiɗo expérience ko joguiɗo yakar ko joguiɗo relation international mo ganduɗa ene jogono yakar so tawi ƴettino en natata e ɗeɗo caɗele kono ha joni haɗani en jii to banggue engouement to banggue ha joni hollidde koɓe mbiyata ko to banggue sympathie e ko way noon beele ha joni wadde ɓesguji Sénégal ɗi ene gandi intérêt mum min ko ɗon mataw ko namdal ngal duttami sibu sa ƴeewi ko yahata ko e joljole baɗoje ɗe ha joni wadde wonɓe ganduɗa holko woni intérêt Sénégal mbiyami namdal lamminnoɓe keewal mumen sa ɓeeti hannde hesɓe naɓe ɓe e hiɓɓe yaltuɓe hono ko ɓuri hewde ko yalti ko ɓuuri hewde déjà sa ƴeewi to banggue fraction waɗi hakkude hannde ɓen ɓe ganduɗa ko Pastef e mouvement Diomaye président en jii ko keewi ko to banggue coalition Diomaye président nana e schéma ji mum politique beele Diomaye président coalition ala Pastef naɓe gon toon Pastef naɓe gon toon coalition Diomaye président ala hannde to banggue kam positionnement goto foof ɗo gonɗa jiiɗe ko gonga wonɓe jiiɗen wonnoɓe toon to Pastef paari e Diomaye président wonnoɓe Diomaye président paari e Pastef kono noon hannde kam hunde nde koko eɗen mbayide ko ɗum ele ɗiɗi kono ɓe waɗan démissionné neɗɗo so wi woppani haalaɓe waɗan démissionné wi yalti ko ñawata o mbaɗono holon yalte Pastef yede fe wonɓe Diomaye ɓe beele mbaɗi démissionné Pastef haalaɓe eyyi aɗa andi ko ɗon wonande ɗiɗo ɗiɗi parallèle koto banggue perspective o kalten soit ko heɓanade élection ji local garoji ɗiɗo kam élection ji territorial eɗen gandi hannde kam en mbawa nanggude d' après les faits ko jiiɗen ko Diomaye coalition Diomaye président e Pastef kam jadata nana ƴeewe ni beele assemblée o so dañi duuɓi ɗiɗi o waɗata ɗum dissoudre
aha baade onon Pastef mbino ɗon min ko minen tan goni députéji ko députéji Pastef ala jeeyaɗo e coalition Diomaye président woni toon to assemblée nationale hankadi noon jehen goto fof ko dañi fof yo ƴettu beela wona e on composition beela wona e ɗin miijoji ɗi ɓe goni kono kam hande oɗo saaha eɗen gandi fracture o ene laaɓi koɓe mbiyata ko ɓuuti ko ene laaɓi élection ji so mbaɗi kam Pastef kañum e coalition Diomaye président wona yimɓe yaadoɓe ɗum ɗo kam ene laaɓi a jarama palen ande o payen toon to Taïwan laamoɓe leydi Iran payen toon to dowlaji denduɗe Amérique payen toon to Tel Aviv laamoɓe Israël fiyande fellunoonde nde yoɓi pittali kewɗi mawɗo leydi Iran yaadi hen caggal muɗum Iran wone weddade woti ko bonnani Amérique e nder leyɗele arabeɓe ko ɓoyani ko ɓe mbaddima mislaji toon to Israël holno pammiɗa hande sa ɓetti ko ɗum waɗi fayi joni to banggue faggudu e to banggue diplomatie aduna o e faggudu ndu kam mboɗo sikki hande enen foof en tini ɗum hayso tawi Sénégal kam en cuwata o memde kono eɗen jogui kulhuli par ce que kanko mawɗo jagorɗo premier ministre o hollitino ko joguiɗen ko to banggue stock banggue réserve wonande ko joga ko to banggue carburant ɗum wona ko heewi no feewi kono sa ƴeewi ko wayno RDC en ko wayno sa ƴeewi ko wayno banggue Soudan o Somali ko wayno Soudan joni sa ƴeewi eɓen goya to banggue engrais wonande agriculteur uji mabɓe hande ne jogui probléme to banggue engrais sa ƴeewi ko wayno République démocratique du Congo ne jogui probléme carburant ɓe mbatti rangde aɗa wonɓe ganduɗa ko sa ari subaka guila 8 heures aɗa wona ɗon ha 17 heures a heɓani taw carburant hay litre a heɓani ɗum ɗon ko caɗele ko wayno Mali en jii nana mbaɗa subir to banggue wonande probléme carburant e ko way noon holko waɗi ɗum uddugol on détroit d'Ormuz mo ganduɗa hande dumbugol ira uddi tawi ko hen laaɗɗen ndewat hay so tawi noon ko ɗum sélection ɓe mbi ko kala États-Unis allié mum kam kamɓe ɓe nangir ɗum ko gaño mabɓe ko ennemi mo ganduɗa ɓe ballata ballidiɗo e Amérique jatta e sel Amérique en ji Chine waɗi déclaré kañum laaɗi mum ɓenni heccanki laaɗi mum ɓenni ko wayno yoga e leyɗele ko wayno Inde laaɗi mum kañum ne ɓenni hayso tawi Inde ne ɗon ne hawima seeɗa par ce que yimɓe fof ne gandi leydi Inde ko leydi ndi ganduɗa ko rewino e peele Donald Trump to banggue wallino waɗino ɗum soutenir holko waɗi beelay ko to banggue taxe uji ɓe jooɓi e ko way noon fo e wan noon kam yoga e won laaɗi nana ɓenna seeɗa ko wona noon ɓen ɓe ganduɗa ko allié ji dowlaji dentuɗi ko gonga kanko Donald Trump o hokki ko ultimatum yiide wonande o hokki kamɓe Iran beele ɓe uddito détroit d'Ormuz o en gandi o hokkino ultimatum ko ɓooyani ɗum ɗon gasi o tawi Iran kañum yatirani hen caggal hulani o pusti ɗum ha ñande 6 lewru avril yiide wonande o hokkiɓe ha e nden ɓe mbawa uddidde détroit d'Ormuz o kono mboɗo sikki ɗum ɗon kam wona ko ganduɗa ene fayni kamɓe Iran hayso tawine en gandi saaha foof so tawi o waɗi kanko point de presse kanko Donald Trump o wiyata ko wonande pour parler ji nana ne woodi jewte ne woodi hakkunde makko ne reɗɗi hakkunde makko e Iran kañum ne yaltinto e télévision mum national hollide wonande ɗin haallaji gonɗani kañumen jaɓani haldude Donald Trump e yaadiɓe mum kono eɗen paami ko wayno sa ƴeewi ko wayno Recep Tayyip Erdogan lamɗo leydi Turque ko wayno Égypte ɓenne kañumen nanay doga e ko wayno Oman nde mbaɗanno dogde koyɗe masala ha Bahrain e ko way noon hayso tawi ɗenen joguinoma mettere seeɗa ɓen ɓe ganduɗa ko Iran fuɗɗinoma weddade toon missilaji to banggue nokkuji mum ɗi ko way noon base uji Amérique ɗi kono en gandi kam caɗele ɗe nana jokki nana waɗi impact ko yiyete ko hande ɗum arti e guerre commercial battini aduna to banggue hydrocarbure e ko way noon en gandi kam ɗum battini no fewi ndelam kuɓɓam ɗam e ko way noon maintenant mboɗo sikki solution tan ko ƴewde ɓen ɓe ganduɗa ko wawɓe ko wayno Turquie en Égypte en beele ɓe mbawa haaldude hayso tawi quand même jewteɗe ko jewte ɗe ganduɗa opposé sibo Iran jaɓani tan dañde jewtitiɗo direct beele wawde yewtide dowlaji denduɗe hayso tawi yoga e won ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe mabɓe dañɓe yewtidede mboɗo sikki guerre o daro o ɓuuri sibo hande guerre o nana ɓeydo wadde intensifié sa ƴeewi Israël joni ko memi toon to Liban hande subaka ni ɓe pi toon to Beyrouth
en jii ko maayi toon ko fewde gile nde ɓe puɗɗi weddade toon bomboje ha o subaka ko maayi toon ko ɓuuri ujunnaji ɗiɗi neɗɗo sa ƴeewi ko déplacé en ko waɗɓe déplacé jalti dogel Liby ɓuuri hande 1 million haala koko maayi ko toon to Israël haala koko maayi toon to Iran mboɗo sikki guerre hande o foti gasde sibu caɗele mbaɗi to banggue wonande ko bonna ko to banggue ngaluji caɗele ɗo mbaɗi to ko pitali keddiɗi hen ndi hayso tawine ɗum ɗon ne ko hunde nde ganduɗa ene muusi hande Donald Trump sibo eɗen gandi guerre o ko koppareje te koppareje ɗe ɗon il faut ko ya toon to chambre ɓe ganduɗa ko kañumen jogui to banggue sarɗiyankoɓe mabɓe beele ɓe daña accord wawde continde guerre o e ko way noon hayso tawi ɗum kam nde waɗata ɗum nde yaadano yamirore ɓen e base uji mabɓe bonneteɗi ɗi e moyen orient o to banggue golfe persique o ɗum ɗon ko ɗum ngallu hewngu ganduɗa doolaji dentuɗe Amérique nana bonire te ɗum ɗon wona yidde kanko Donald Trump ko ɗum woɗi noon ko hayso tawi omo yiiɗi yaltude hen o yiiɗa yaltude hen tan ha laaɓa yiye o yalti e échec wonande o foolama tigi o yalti alay saago o ƴeewa musel ɗo o dañgui hawa yalta hen tawi kam o yadane gacce ɗum ɗo noon ko alay saago wadde jewte mbaɗe ɓe ƴeewa leyɗele ɗe beele ngara balla ko wayno Turquie en e ko way noon beele ɓe jalta e guerre o aduna o kadi wawa fofde ɗo banggue commercialisation o kadi wawa ɓamtude so ɗum ala ko caɗele te to faya ɗo en ko wayno Russie joni nana ni yiiɗi nadde hen par ce que waɗi communiqué altade ɓen ɓe ganduɗa ko dowlaji dentuɗa e heccanki caggal nde ɓe mbi wonade mabbi installation ji mabɓe ɗi ganduɗa ko stratégique site uji mabɓe ɗum ne so waɗi eɗen gandi kadi ko jogori wadde ko probléme ko caɗele mboɗo sikki hankadi ɗum daro ɗum ɓurata moƴƴite men mawɗo Abou yewte men woɗɗoyi gonɗen koye tongude caɗele Israël wonɗuno e Palestine Hamas ko waɗi ɓe ko no wayi muuse ha joni jagganiɓe yimɓe ko mbiɗa ko hanki ha hande missilaji gumima Iran jeehi janoyi toon to Tel Aviv bonni keli ha heewi beele aɗa sikki hande Iran ene wawi wiide ene haaɓa e Amérique na weddo ko weddoto ko ene udda dumbugol ngol ruttol no weddo missilaji ga e leydi Israël beele no wawan ɗum e aɗa andi ko waɗi ɓe woni kumpa Donald Trump o yi hawimo kanko o sikkanno ko guerre o e nder yontere tan maɓe mbat ko ɓe mbaɗata ko e Iran ɓe jalta laabi maɓɓe ndeke ɓe tawi ko haare sisiɓe haare sisiɓe saabu eɗen gandi Iran guilay 1984 guila nden fuɗɗi guilay nden fuɗɗi ƴewde armée mum guilay nden fuɗɗi sa ƴeewi hande avancé moɓe jogui to banggue technologie o ene ɓurti no feewi wadde ko ɗum bettere kanko Donald Trump en ji o fuɗɗima yiide wonande haare nde ni nannimo hen ko on mo ganduɗa ko jagorɗo makko o kalfinaɗo ko fatuno on mo ganduɗa ko kañum jogui koninkoɓe e ko way noon ministre des forces armées ko kañum nannimo hen secrétaire makko on mo ganduɗa ko kay woni secrétaire makko mo ganduɗa ko kay jogui kala secrétaire makko d'état ko ɓeeɗo mataw nannimo e gueɗe ɗe caɗele ɗe ko ɓe ganda sibu en ji hayde ɓe kamɓe dowlaji dentuɗe nde ɓe mbari on mo ganduɗa ko kañum woni joguiɗo kala ko fatuno e koninkoɓe leydi Iran ɗon e ɗon ɓe gaddi on mo ganduɗa windino ni deftere ko fatuno deftere mum kañum yi ko muujiba mabɓe projet mabɓe ko wadde effacé Israël ha laaɓa donc on moɓe gaddi hande kamɓe eɓe jogui kulol yiide wonande ko on ni ɓuuri bonde elle e on mo ganduɗa ko mayɗo o wadde ha joni ɓe ganda on mo ganduɗa ko kay lomti woni Moustapha Khamenei beele nana e gurdam walla maayi ɓe ganda ha joni arsenal de guerre ko ɓen ɓe ganduɗa ko Iran ko jogui donc ɗon woni kumpa mabɓe te eɗen gandi Iran kañum ene wawi wadde tenir ɗo e lebbi ɗiɗi lebbi tati ɗum ne eɗen gandi ko ɗum bonnata ko e Israël ko ɗum hayso tawi Israël yimɓe ne gandi ko maayi toon ko hewde médiaji ɗi jaltinta ko bonnati toon ko hande sa ƴeewi yoga e won nokkuji to banggue Israël way kono Gaza no ɓe mbaɗi toon to Gaza ni te eɗen gandi ɗum ɗon ko ɗum perte mawɗo to banggue wonande Israël kamɓe dowlaji dentude Amérique ko ɗum waɗi ko ɗum kumpa mabɓe kamɓe waɗiniɓe kadi bettere ha joni par ce que hande gonɗen koye balɗe 27 guerre o ko fuɗɗi fewde joni wadde ko ɗum kumpa mabɓe ha joni Iran wadde tenir
darorade ni dadi ha joni ne yadda e mabbe te vraiment ne hollita e kala saha to bange drone aji di addata to bange kaborde kesse de be meeda yide wala de ganduda ni ko kadade dum woni ko kanko Benjamin Netanyahu halata toujours wonande wadde saisir oni yide wonande be badi utiliser arme mo ganduda kadado to bange guerre neddo hutorade dum wadde de mbaawi yide ne muusi kono ene ɓuri musde mabbe kono ko kumpa mabbe kadi ha joni Iran ko addata ko e mabbe to bange wonande captorde baba yewta men gasi bange kojamaji hakkunde Iran e dolay dendude Amérique diggata yuppetake 79 jaggugol yimɓe ambassade Amérique to tawa caɗele kewɗe gartangal Abou Hassan Bani Sadr eɗen gandi ko Amérique haalno hen laytalloy humani nde yehinde wonko Amérique haalno hen omo ganduɗa kañum woni hono Reagan meeɗi wiide Israël kala ɗo jiiɗon Irak naajo no fewno hunde bonde saabu koye moon fayi Israël gila madame Golda Meir fayi Isaac Rabin en yettoyi Ariel Sharon en ha yetti ko fitnamo gassa to funnague ɓaddiɗo ma gartan sallallah no jaaɓi holko ngol ma cakkitoɗa ngol cakkitotoɗa ngol mbaynortoɗa yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe pinde média ha tengti e paamen paminen yettude bandiraɓe hokkudeɓe aadi talata goɗɗo weltanadeɓe kamɓe foof musidɓe men ɓe ganduɗa ko hettotoɓe en surtout kadi musidɓe men ɓe ganduɗa to banggue commentaire uji to kamɓene ɓe jokka yewtere nde andindeɓe kadi en ɓuraniɓe famde mataw ko enen Allah fecciɗo joɗade ɗo hen sahaji jiya to banggue wonande commentaire uji e siftinde ko ganduɗa tawa kamɓene ko ɓe ganduɗa ko joguiɓe miijoji humpitiɓe kadi ko yahata ko e aduna o ɗum ne ko salmindeɓe weltanadeɓe hokkude bandiraɓe men ɓe aadi talata paaɗo sahawre leydi Allah on jarama gasi ha laaɓi kaɓirɗe ko Djiby Dieng Fall Ndiaye montata ko Ali Fall ko ɗo yewtere paminen haaɗi ha aset goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi